page 162 et 163 ka tafsir al-Qur'an de sura 7. qala al-mala hore be batu be wi alladina be istakbaru mawnitini be min qawmi murde be makko be lanukhrijannaka wallahi me yaltinte ya Shu'aib ka yo Shu'aib me yaltinte do me rado to ma do walladina be amanu gomdi be maka wondude maada min qaryatina me itta on isari amende aw la ta'uduna ma du rutto don fi millatina inde dina men kan dare don ko burani o qala wi awalaw kunna hayzimilat ke karina meden anyi dina mon kam men faala ka kan force men to ngarti rom men emu larif tarayna ra gomdi men fifindika Allah men libe hore Allah kadiban fenande in orduna stayoni me rutti ke fi millatikum en dina mon kan ba'da idina jana Allah ba'u Allah dandi men minha imorde Makkah wa ma yakunu lana hanana me an nauda fi ande me rutti to Makkah illa an yasha Allah subhanahu wa ta'ala idi rabbuna jomi ame wasiya rabbuna jomi ame ya jani kullu shay'in kalahu ilman gandal ala Allah ka Allah tawakkalna won ko men holori rabbana jomi ame iftaha bainana nyaaw hakkunde amen wa bayna qawmina kunde be yimbe amen bil haqqi gonga wa anta kan Allah khairul fatina ni mo yo nyaawo be burdo mojjude e wawbe nyaawde wa qala al mala hore mbatu be wi alladina ben kafari yedde min qawmi modde be makko ben la in ittaba'tum wallahi staytuni on jokki Shu'aiban Shu'aibu innakum haray onon idan antum la khasiruna on perdi andare ko don nombe mala fa khadatum nangi be rajfatu ha ciangon fasbaw be onti fi darim ko gallel mabbe jathimina ko be jiccibe mai alladina ben kaddabu fi nabi Shu'aiban Shu'aib kallam yawna sikay be nyibal fi ya kasare don hakke ko be halka henya alladina ben kaddabu fi nabi Shu'aiban annabi Shu'aib kanu belati humul khasirina ko kambe no perdu be ben jakka wana jokko be ben Shu'aib fatawalla anhum hujjite mabbe wa qalu ya qawmi kono yimbe o do kadi ko yewtere nde woni yewtude bawbe ya maayi kandir wonki makko ndarale laga dawla ko to kom gomdi mi yottine modo risalati rabbina le jomi ande wana sahatu lakum eppele mi labani o reedu metanike on fa kayfa asa yande de konno mi sunorta ala qamine do yimbe kafirina yeddube ala dali wa marsalna min nelano fi qariyatin isare min nabin imorde annabajo illa akhadna sona min nangitiray ahala yimbe sare ne bil ba'sa isattendeji wadarra e lorraji fi hondo nangayngo la'allam kono gasa kambe yadarrauna be yankinot thumma baddalna refti me wattita makana sayiati battane bone sattende ko hebe be kon alhasanata moƴƴere hatta fa habe duda be wilita be hebita jawdi moƴƴa men dara ko be wadata e ko be wi'ata wagalu be wi'a kadu masaba ana ayandi na bakkatuji men fos hebino babiraɓe men feƴƴunoɓe kadi addorra lorraji wasarra e newendeji ɗum heɓino maɓe meɗen ɓe ɗum ko sunnani heɓay mo kala na bonki men wona moƴƴere men na e nde ɗum fuɗɗi waɗude Allah dali fa akhadnahum men nanga ɓe noon hande kadi bagata tan e juhaye wo humta kamɓe la shuruna ɓe miija andude wonde men nanga ɓe fewndo ɗon walaw anna halal qura hara ɓe yimɓe ɗe caye amanu be gomdinno Allah wattaqo be huli Allah la fatana me udditano alayhim e do mabbe barakatin barkiji moƴƴiriji minas samai morde kasama ɗuɗuɗi wal ardi e kaledi walakin skun kaddabu be finni fa akhadnahum men nangitiri be bima kanu sabu ko be laati ko yaksibuna be faggeto afa amina e ka holi woni ahlul qura yimbe ceyden an yatihum nde arata be ba'suna letta amen den bayatan e nyalorma wahumta kamɓe na imuna hiɓe dani kaɓe hooli ɗum waɗata woni ɗum no wawi waɗude awa amina ka hooli ahalul qura yimɓe ceyɗen an yatim nde arataɓe ba'suna lette amen ɗen duhan waka walluwa wahumta kamɓe yal'abuna ɓe fiya kaɓe hooli bayatan ko jemma yiltito ɗen afa amina ka hooli ahalul qura yimɓe ceyɗen an yatim nde arataɓe ba'suna lette amen ɗen bayatan jemma homta kamɓe nayi mun hiɓe dani bi mana ka kamɓe ɓe jogi garanti wonde lette atakataɓe jemma awa amina ka holi ahalul qura yimɓe ceyɗen yatemde arata ɓe basuna lette amen ɗo duhan ñallor makka wallu awa homta kamɓe yalabuna ɓe hilni fiji daru maɓɓe afa aminu e ɓe holi makrallah e pewje Allah ɗen ɓe tardi fala amanu holota ko makrallah e pewje Allah ɗen illa al qawmul khasirun sona yimɓe perduɓe ɓe awalam yaadi ene feeñanali ɓanganali lilladina wonande ɓe ɗo yarithuna al arda ronoɓe leydi ndin min baadi ahliha immorde ɓaawo yimɓe mayri o
ene banganali be allahu nasha wonde simede yido no asabnahum me hebinayno be kambe kadi men nangitirayno be kambe kadi wono men nangitirno be yanon be dunubim sabu wakkatuji mabbe din wona to ba o men nota ala gulubim e do berde mabbe den famta kambe lasmauna be nanata awatil kal qura de do ceyna qussu alayka meden isso e do ma min amba e ha imorde khabaruji majje on wala gadi jaatum gomdi ari be rusulum nela mabbe bil bayyinati wondude hujjaji bangudi fama kanu kono be latano kili uminu hino gomdi nanani bima kaddabu sabu konko be fennuno min qabilu ko adi kadhalika konini yatba'u Allah Allah tidruto don notirta ala qulubil kafirin ay do berde heferabe wama wajadna ala dalimin tawano li aktharihim ko buri hewde mabbe min ahadini morde joga kol ahadi wa in wajadna sikoni men tawi aktharam ko buri hewde mabbe hondu la fasigin ko be yalto be doftare ya akhi thumma ba'athna riftu min immintini min ba'di ba Musa annabi Musa bi ayatina wondude ayaji amen ila fir'auna fade ka fir'auna wa mala'ihi yakunu makungu fazalamu biha betonyiri sabu ayaje den tay non ko be jabirnu sabu ayaje den ko dum de nabirano fanzur ndari kono kayfa kana kono lature agibatul mufsidina battane be bonnobe ko halkare wa qala Musa annabi Musa maki ya fir'aun kayo fir'auna inni mi rasulukum min rabbil alamin imorde ka Allah jeedo windere den on gomdi jabo kono jabali e are ko do ni darsu me on di darsu yo tafsir do wi den addugol qissa ala addugol sababun nuzul ala ko fi amen menen ekkito ben kala hon paado qissaji din e sababun nuzul jidin o yiltito to ka tafsir alquran arano ma on noddala e di numéro téléphone ji do 600